Neeɓi. Ko honɗum kadi waɗi? Ma mi yaha Afrique, mi yahaali Afrique hare moƴƴa. Sabi mi anndaa ko non heɓude lan non, ma mi yiltito. Ma mi yiltito quoi. Ɗum ɗo ko fii men en fow. Min kadi lan faala yaade Afrique. Ɗum ɗo ko fii men en fow ni bébé. Mais annditu ko ɗe balɗe arɗen ɗo. Ɗo wa'ira wa Afrique. Là, nous sommes en Europe. Wonen seeɗa, ƴettirɗen non programme on, may hiwroɗen faatunde nden. Milan faala yaade ni ɓuru ma an. Mais e wata coupirde ni billet d'un seul coup fii yeeyaw. Fii Allah bébé, ta waɗan ɗum an kadi. Ma mi yilto, ma mi yiltito quoi. Je sais pas qu'est-ce qui m'arrive, mais je sais pas, mi anndaa ko no mi wayi quoi. Si mi yiltitaaki hare moƴƴanaa lan, ma mi yiltito quoi. Je suis d'avis avec toi. Mais faamu ko mi won ma haalande ko. Faamu ko mi won ma haalande ko. Jooni ko ma mi toro permission. Ko ma mi sooda billet d'avion. Y a pas de problème, on va voir, on va voir. On va voir. Fii Allah ta waɗu ɗum de, ko seyti, a faami? Ça marche. On va voir. Awa jooni may ndaɗɗen kuma ko ñaamen ɗa après. A ƴetti téléphone ka oto? Mi ƴetti, tout est là. Hein? Ok. A faami, Ismaila? Ɓe jenti baaba. Tigi tigi on, mi alaa faamude nder suudu ndu. Si mi waalike piiji ko mi hoyɗata kon ko piiji wulɓiniiɗi. Mi hoyɗay kulle no sutii lan ɗe faalaa lan ñaamude. Mi maƴa tumbere jemma. Mi ronka anndude ko mi huuwa e nder suudu ndu. Ɗum ɗon noon no maapini lan de ɓay alaa ka mi wona sinaa ɗo o. Anndi ɗo? Min taw ko minatama ko alhamdulillahi rabbil alamina. Mi annda na mi waliyu, kono muɗo felliti haa takko pellet. Julde nden no manki. Ɗum ko go'o. Ɗimmel mum, anndi Allahu subhanahu wa ta'ala on kanko. Si tawi jiyaaɗo makko on no waɗde piiji goo, o ɓaƴƴinante fiya faam. Ay, wano enen pullo no wiirten non, dimo si hulata hersa. Ɗo mi annda ko jokkuɗa, mais miɗo felliti haa takko pellet ɗa waɗde ko Allah yiɗa. E kadi Allah on no yiɗuma. Sa yi o hollima piiji goo, e waɗi e gunndo fii an tun ya faamu. Mi annda ko ɗi wonɗa waɗde. A anndi acca hakke, mi arta ɓaawo seeɗa. Ñande goo ren fottuno min yiɗa njaataade, miɗo anndi hannde a sortike e ɗin piiji. Kono, mi annda ko wonɗa waɗde ni ni, mais kala ko jokkuɗa, wattani yila e mum. Mi alaa waɗde goɗɗum, Ismail. Ɗa anndi, o aduna, piiji ɗin fof ko ɗiɗi ɗiɗi Allahu Lanɗo on addi. A yi en wuuri, kono en maayay. A yi jiwo, a yi gorko. A yi leydi, a yi kammu. A yi naange, a yi ndiyam. Donc, ko mi faalama wolande, wattani yiila, juula waktuuji maa ɗin fof ɗi timma, ɗi sella. Ɗon ko go'o. Ɗimmel mum, hara bonaaki e banu Aadama, ɗimmo ma. Hakke kawtal ngal, sela few. Itta sadaka, ɓaa miɗo anndi jakka on ɗon o farilaaki ma. Min nata ɗa mari ndin jawdi ko tawata haa hara yoɓa e jakka. Kono ni ni, farilla on fof ko ma juula. Ko ma itta sadaka. Ta bono kadi e yimɓe ɓen. Wano ni miijagol waɗugol goɗɗo ko boni, ɗin ɗon moƴƴa. Si tawi non kadi a waɗi, e to ruttoɗa. Si tawi a waɗaali hay ta miijo. Kono non min mi mari ko mi wolne. Ko woni tun kadi ka jooɗiɗa o sentir. Parce que koyɗi goo no ton, moƴƴa. E kadi, no woodi ñalaaɗe ka duwawuji ƴettete. Malaika ɓe jippoto ni. Ko ɗum woni goɗɗo e yelo ko moƴƴi. Ko ɗum si mi nani wonde ɗo ɗa huɗo, ɗa wowla haalaaji, min tigi mi hulanay hoore am. Mi hulanay hoore am. Ɗon on moƴƴa few. A faami, Jalikatu? Mi faami, mi faami. A nani? A jaɓi? A tori kadi? Voilà. E kadi non, en trouvay solution, parce que min miɗo faala yen ndaaro. Ay min, mi fijay. Fiji ndaaro an ngun fof, mi kellotaako, mi haylotaako. Fiji ndaaro an ngun, ka dambugal ɗo, mi sikka hygiène ɓe aray ɓen ɗo. Wano dura en ni, jibi en, e oya. Awa. Ko ɗum woni golle an ɗe. Si niɓɓi, mi abonike ka chaîne Longue Vie les comédiens. Ko ɗon mi ndaarata pese haa niɓɓa. Ɓay miɗo anndi ɗon on ko waajuuji on ɗon jonnata lan. Donc mi yiɗaa an kadi yaa sorto e ɗin piiji. Fii Allah e Nelaaɗo makko, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, accu juula fii Allah. Accu ta waɗu goɗɗo ko boni, ta hista miijo. Awa, Ismail. En feppi. Mi nani, mi nani, Ismail. En feppi. Awa. Mi weltori min kadi. Tagaaɗo ɗo, sino hersa o wondoto. Ɓa hay Nelaaɗo goɗɗo loosuno ka Nelaaɗo. Ɓaawo ari, o inni Nelaaɗo, min non min mi juulta. Nelaaɗo wo e, o inni hii. On tuma, Nelaaɗo inni, kono mi sikki on hersay. Ɓe maaki, hii. Nelaaɗo maaki, awa na problème, ɗo waawi wonde. Ɓe woni ɗo. Ñallal aranal ngal, fop salligi, wano ka kuuru men ɗo ni. Nelaaɗo en, ɓe seeni, ɓe juuli. Himo jooɗi, himo sutii ɓe. Ñallal ɗimmal ngal kadi, fop salligi juuli, himo jooɗi. Ka timmata ɗon tataɓum ɗum, fop salligi yehi juulugol tun, kan kadi o hersi. Hersugol makko ƴetti satande nden o salligi o juuli. A anndi ko ɗum woni banu Adama si tawi tun hiɗa hersa. Hare ɗa wondo. Ɗa wondo. Awa fii Allah, min ko mi yewtete, ko mi jeejirta ma, geru jokka dewal ngal yandi. Nani? Ko ɗum ɗo tullutata he, ko ko woni aduna ɗo fof ko fenaande ni. Hannde, hannde, menen sabu moƴƴo addi men ɗo. Kono on sabu moƴƴo ka addi lan ɗo kadi, mi jeyaa ɗum dey. Mi jeyaa ɗum dey. Awa. Haray ko ɗum mi mari ko mi yewti. Awa, mi nani Ismail, jarama. Awa. Albarka, mi wattana yila na. Ari, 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 ari. Ari. Abala, fii Allah, miñandira on, nani? Fii Allah. Abala, mi dem, ñaaɗi hakke. Yaafo de, an seki. Gunji ngu yata ɗum. Kanko e copain makko ɓe haɓi kono siki mo go wari lan quoi, billahi. Siki ɓe haɓi ko min woni arrange o. Ɓe sonji lan haɓi ɗi ko ɗum mi haali ɓe min si moƴƴata ɓe seedo awa. Parce que affaire kele aga sawi non famondirta. Seede. Ɓuri yata ɗo min ko depuis bindo yani lan ka suudu. Mi yar mi yiida. Habal, mi yaɗo habala min, a faami ko ɗum yata lan ɗo ni. Ɗo kala yaade mi natta mo haka gorko, mi weldi, weldi teɓe. Min mo mi arta. Ye bébé, wona hawjirma de aw. Non, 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 na non ko sikkuɗa kongoy. Min mi ala ɗin piiji, ani kotta, habala mi ɗum heñani, mi rewa ɗo joni, naata ko suudu ga. Hala inde ñanko sila ngardi mi rewa ɗo. Ha? Mi rewa joni seri. Wala ni ba. Yaafo de wallahi, oɗo kay copine gore jam mi dem. Ɓe feppata. Kanko e makko ɓe feppa ñande be ñande ko problème billahi. Ah, ay na lan kay ko tantine. Non, non, non. Pour barga maɓɓe nen c'est trop. Wallahi. Wi mo. Anta o min gama billahi. Non, na fii ɗum. Lagine. Ɓe no ñaama bi. O nabi de kojo. Ɓe ƴetti goɗɗo marɗo 50 ans, ɓe innude wo kanko ko 28 ans. Ena bimil ma, an ko fii ballon ma pimma? Mi fii ɗum, 1-0 beppinen ɓen enen ka maɓɓe. Non, mi lani man sa ko fii ballon ma pimma. Min no woodi ko ma pila, ma fii ballon. Goɗɗo heɓuɗo 50 ans, ɓe yaha ɓe innama on ko 28 ans. Na mere, ñande fini weeti woy mo blessé. Ñande fini weeti woy mo blessé. A mema tun nabi de ko blessé. Wali ni fii ballon o wowle ko ndi importance. Awa wowle. Ani min ko ɗum ma pillan kam mi won ɗo. Mi anda. Jalika tu. Jalika tu goto. Jalika tu. Voilà, goto. Gonga ma. Hay fanni mo. Fiyo no ma pila. Anna wona makko ne no wondi e jinna. Honɗum holluma wonde ma mo wondi e jinna? Min ma mari jinna. Ɗum ɗon na han goɗɗo wolla, mi yani hoore am. Min on, min ɗo mi sustama ɓadade. Parce que andi min hoore am, hoore am ne muusela. Ɗo yo iro ɗo mi yaha mi ɓatto, min kadi hoore am ne men mino. Ɗo mi wasare ande kadi woni hol takko makko. Min kayle ko ɗum mi famno ma wolan. Ɗo ngon mi tawtuma. Habbino. Ay, o iroto tigi ɗi. O iroto ka, nde o faaki e mo jooɗi nawe o siiki o piitanike hoore makko. Min le sahi miɗo cukki tun miɗo ina min a yahu mannoɗa. Parce que ɗan andi. On mi yata daga tawɗe ɗan na. Ko min non holorɗa ɗum iroto. An mari doole, an koy ka gorko. E gorko alaa e ɗum. Jinnaaji goo no ton, no woodi jinna Maymuna, no woodi Bargana. A waray ko Bargana wondi. Aha. Si ko Bargana ɗin no mbantoto. Joni ɓawa nga yahay ndaaron ɗon. Min lan ma andi ni kam mi umma haalande ɗo. Ka village amen goɗɗo arno toon ɓe inna mo Karma ko wu. O ñawnda, ñawndira fina.